guitar solo ko soyra Amadou mboɓe mbita gueɗel joom guitar dokke Allah ba Issa Bolirou ko kam heran en to bawɗi to kono sukaɓe rewɓe diɗɗal jallal Dayel Demba Ba e Dina Pate Diallo ma on nan dade mo so Allah jaɓi bagumalo firgen jeƴitani ɗum ko kufawo golle diɗɗal jallal ba Demba Fakuru ɗo woni kala yo jaam won ɗon en jeƴitani ɗum bandiraɓe sehilaɓe en jeƴitta musidɓe men e yiɗɓe men jeeyaɓe e nder men jaati kono Dia Moussa Mamadou to e sange jeeri en jeƴitani Ba Abdoulaye Harouna ɗo ɓe woni kala yo jaam won ɗon en jeƴitani journaliste men Jayero Amel e bandiraɓe e sehilaɓe ceerno Abou Ceerno Demba dandiraɗo ceerno cukalel en jeɗitta ɗum ko musidɗo men ko giɗo men eɗen nde ɓesdira lefol ngol eɗen ngol teddinira e ina heeɗa noon to lefol haala to ko musidɗo mon Basila Yagel wadde bandiraɓe tedduɓe eɗen mbiya tan e wasiyam faade e leñoram e leydam darde ina haani boppel luure moƴƴaani so yimɓe kawrani ƴiwtan hunde firtani dental ko sembe nafat ceeri ko naftani jomiraɗo haalino e defte mum ceniɗe ɗo yiwoti ceertende sembe men heɓtede hanani to he pellital yimɓe tawana leƴƴi lesɗani nanen jaɓen naftoren ka haala ina laaɓi tilɓani nafoore dental ina jalɓi ndiɗɗani bandiraɓe sehilaɓe e ko jomiraɗo yamiri yo en mbat dental so en denti tiiɗen so en denti kormeɗen so en denti kuleɗen so en denti guittanaɗen gueɗal bandiraɓe so en dentani en kuletake en kersetake en kormetake en guittantake gueɗal wadde bandiraɓe ko dental woni gonga e diɗɗal jalal bisimilla moɗon e gaati ɗi mbiyeten misere ukke bolon ko diɗɗal jalal yonkirantalen ɗittinom nofru ɓurgal e ɓoggol men ngol mbiyoten erago dental ɗoni erago dental denten bo pentaru moƴƴani tarugo ko ustata doole tarugo ko haɗata sembe yo ɓuure ƴummine kodda yo cahe ndentine mawna ɓureya kuɓɓide payɗo geso yo toppide ɗuyda e koɓe men ɗumda